Banndiraaɓe, innde mooɗon? Min ko Issa Diallo. Honto e ka meɗen? Dingiray. Dingiray. Min ko Ummu Kulthum. Honto e ka meɗen? Maamu. Maamu. Kimbeli. Kimbeli. Kimbeli, si. Min ko Mariama Siré. Mariama Siré, honto e ka meɗen? Pita. Pita. Kokulo. Ko? Kokulo. Kokulo. Maamu e Pita, kala ko wonirɗon hara en hiwraama. En fotte banndiraaɓe meɗen. En yewta e fii programme ko rewɓe kamɓe rewɓe ɓen kon. Ɓay noon ko julde nde wonɗe, ko ɓooyeten nde, ko pular ngal ko fina faama faamina. En ndaara kamɓe kadi, ko honɗum ɓe falti e muɗum, ko honɗum ɓe ɓeytanta en e muɗum. Mi adora e waɗde lanndal ɓurngal hoyde ngal. Ko rewɓe ɓen fof anndi kon. Ko honɗum onon debbo waɗoto ñande o e ñande, hara moodi mooɗon, ma gorko on, o waɗata haa o maaya, ma hay so o waɗay ko nde wootere ma laabi ɗiɗi ka aduna makko? Honɗum woni kum piihum? Mi annda. Diwen. Kay diwen noon. En diway? Yawten ɗo. En yawtay. Awa, mi annda si mi addi ko ɓuri hoyde ko on anndaali, mi annda si mi addi kala ɗenɗe ɗo. Ok. Jooni, min jonna réponse. Lanndal ɗimmal ngal. Si rewɓe ɗiɗo hawti moodi, ko honno ɓe rewɓe noddirte ka pular? Ko siiniraaɓe. Siina na pular. Mi annda woni. Rewɓe ɗiɗo hawtuɓe gorko gooto, ko honno ɓe noddirte ka pular? Min ko mi anndi ko siina. He, siina, siina noon na pular. Toolodalɓe, mi annda. Toolo? Toolodalɓe. No wiɗa, no gasara no nani. An? Nawlirɓe. Nawlirɓe. Honto de woni ka mooɗon? Mo Pita. Awa, mo Pita on heɓi go'o. Ok. Lanndal sakkitoral ngal. Enen ka meɗen, si boobo jibinaama woni yontere, ɓe waɗay ko français ɓen to comme baptême. Kono baptême inte ka pular? Ko dennabo. Dennabo wona pular. Ko innugol boobo. An ko honɗum wiɗa? Min ko mi anndi ko dennabo ma innugol boobo. An kadi ko honɗum annduɗa? Innde boobo ɓen non. Ma ko wona ɗum? Non, ko ɗum ɗon mi anndi. Ko ɗum ɗon annduɗa. Ok. Jooni en lanndal sakkitoral ngal. Ɓay ɗum ɗo on hawriti ka innde boobo, ɓay ko ɗon ɓuri hoyde. Kono woodi kadi no innirte kadi. Hara ka pular selluka. Innde fembungal. Ah, fembungal. Fembungal e innde boobo ko innde ko honno, kono dennabo wona pular. Allah waɗi enen fulɓe ɓen, hiɗen mari kolli jowi. Ɗi kolli, ko honno ɗi noddirte ka pular? Ɓay honndu ɓe no mari innde muɗum. Ko honno ɗi noddirte? Toso kunkun. Ko ciwa tun kuynete. Oɗo ko honndu ma on ndun. Ndu ɗo ko sappordu ndun. Ya, ɗiɗo ɗiɗi mi annda. En helay ɗi. Kay mi annda, diwen ɗo. Ha? Diwen ɗo. En diway ɗon? An kadi? Ka kolli ɗin joyi? Diwen ɗo. Ko kulo. Nane andi ko nane mi andi a hawrito. Na hari a andi. Ɗum ɗo lan andi ɗum ɗo. Ko ɗum ɗo diwen. Ok. Ok. Jooni min mi trouvi seeɗa. An a trouvi? A trouvi tatiji ɗin fof ko non innete ko. Voilà. Ko na andi ko ɗiɗiji ɗin satti haaldugo ka pular goy. Tatiji ɗin ɗon ko ɗin ɗon honndu mawndu, ciɓaturu e sappordu. Kono ko sakkiti ɗin ɗiɗi. Na, mi yejjiti. A yejjiti ɗum ɗon. Ok, yalla ala haray on jaaraama ber ko jaabi ɗon ɗo kon. Ko ɗum ɗo wonno ɓayno mi haalira noon, na lande sattuɗe haa ton. Ko en ɓeydondir tun seeɗa ka senngo ka pular. Haray albarka mooɗon, on jaaraama. Mi weltike moƴƴa no menen kadi mi weltanike ma. Min kam mi weltike moƴƴa no mi weltanike on. Ok. Mi weltike fotta, on jaaraama buy. Awa haray banndiraaɓe ɗo waawi en anndinde kolli ɗin joyi. Naade banndiraaɓe de fulɓe. Ko honno kolli ɗin joyi noddirte? Ɓee ɗo ɓe inni honndu mawndu, woɓɓe inna ngordu, sappordu e ciɓaturu. Ɗin ɗon ko non ɗi woni. Hedditiiɗi ɗin ɗiɗi, honno woni innde majji? Ko honɗum suddiiɗo watta ñande o e ñande, ma debbo watta ñande o e ñande? Hara gorko waɗa ɗum nde wootere ma laabi ɗiɗi ka aduna makko. Si feƴƴii ɗum ɗon kadi, ko honno enen ka pular meɗen, si tawi boobo jibinaama woni yontere, français ɓen inna baptême, ko honno baptême waawete noddireede ka pular? Ma si feƴƴii ɗum ɗon, rewɓe ɗiɗo, si ɓe hawti moodi, ko honno noddirte? Wata goɗɗo ari inna lan ton siina. Siina wona pular, dennabo wona pular. Yehe tasko ɗon. Pular ngal ko fina faama faamina en e saayi, si Allah jaɓi.